Otamlo karabin kurni nelado bismillah biya tajoma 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 otamlo karabin kurni nelado rabbi mi jole jom fodde jom bore gardino kala pele woni nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado rabbi mi jole jom fodde jom bore gardino kala pele woni nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado ifuta keno de maramanta cherna cherna aliyo cha bidone lado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado ifuta keno de maramanta cherna cherna aliyo cha bidone lado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado serembe eneke joke botani karabor no korodata kurni nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado serembe eneke joke botani karabor no korodata kurni nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado kajito annabi nyemtindo annabi cherno aliyo woni dono nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado kajito annabi nyemtindo annabi cherno aliyo woni dono nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado khalifati jani kon faydo rahmani kewte mo serani halde nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado khalifati jani kon faydo rahmani kewte mo serani halde nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado annore feni noro qurani hafuta yeni mangama nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado annore feni noro qurani hafuta yeni mangama nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado jodi do jangisa lollindo lollini gandindo andini yimbe nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado jodi do jangini lollindo lollini gandindo andini yimbe nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado kogano kolado babado latudo jato kala jamo sabu nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado kogano kolado babado latudo jato kala jamo sabu nelado bismillah biya tajoma otamlo karabin kurni nelado komo jodarani hageji joltudo tejudo tedindo bismillah
binne boni gala ya ko mo jodara ni do hage ji jol jodo teddo do teddin do be sura la ni bismillah wi ta joma ko ta do kala binne boni gala ya ko bar ba kala jundo bam to wa al mo do cernam ko dewi ni do sunna de la ni bismillah wi ta joma Yeah.
Amin. Amin. Ceerno Aliou Demba Sow Thiam eɗen ɗo e leegal moderne ɗo noon ko galle damar galle ne deede men wuuri Samba en gari ɗo ƴeewen so tawi ɗen jewɗo sen jeyaɗum ɗo ƴeewen alhaali yimɓe galle he mbawen dande kadi ɗum namde ɗen par ce que kamɓe ɗo kadi galle o galle jippude ayon naaten ƴeewete aywa ɗum noon en tawani ɗo mawɗo men wuuri Samba kono noon en tawi ɗo henna représentant makko ɓinguel ɓen ene wiye nenoyi kanko tawɗen ɗo nenoyi mi caggal calminali min calmina min dar jamma min anndoma ala haali ziyara o ala foof e famɗude duuɗi e tawi ɗon ko ngannduɗa hen par ce que ɗo gallowo jippude ene waɗa jippude kadi a jippude wasa wadde caɗele wona hen e ɗum noon min namdoma annona opportunitéma e caɗele ɗo hen galle he pour affaire jippunde nde eɓe nanjo hoɓɓe kono eɓe manqua ndiyam e base par ce que joni ene wuli soɓe keɓi eɓe dañano base kaɓe ngala ndiyam ene moƴƴiha ene moƴƴina maji awa o wi o woni joni ɗo kanko ɓuuri teskade hen tan ko base ene wonde ko wiide ndiyam ko ɗum noon kogonga par ce que ziyara namdi ko ɓuurir namdi koko yarate saabu tan o tan nguleyki e ɗum noon annene nenoy
alhaali ziyaaro jippunu nde mbaar on dañata caɗeele ko wayno côté watto walla ko wayno côté par exemple côté yimɓe defooɓe manam commission aji taƴaaji ɗi mbaar eɓe jaɓa arde ga mbita gaaɓe wuɗɗi walla ene faaji walla ne wirmi. Ala commission aji eɓe garga tagi affaire balla ration kadi emin daña ɗum ɗon daña ration aji eɓe mballa affaire ko waade ration aji defooɓe sukaaɓe defooɓe taƴanooɓe commission aji ɓe eɓe ngara ɗo wallondir jemmol suwa worɓe won arano ɗo wonande papa en ko ɓen tan ngara ɗo walla almuɓeɓe hettiɓe gartaɗo en to faate baŋnge jippinde almuɓe ɓe mbaar to wiyeede manam ka ko moderne ko hakkunde ɗum ɗon e galle ceerno ɗum ene waɗi distance te aɗa anndi jippude ɗe manam yimɓe jippiɓe galleji ɓe mi yiɗi ko soɓe jaha galle ceerno ɓe mbaɗa ɓe jaara a groupe ɓe jetto eɓe juurio ceerno mbele entre mum ɗon manam ɗo e galle o ɓe mbita ngaltu wuɗɗo ene wuɗɗiriɓe walla ene ɗeɓi haɓnade ɓe seeɗa ma ƴetto ko foti walla ko wayno ala soɓe jaha ɓe kewyaɓe groupe ma walla ɓe ƴetto ɓe ado waɗeɓe lokko fof ɓe jaaɓe hen ɗum ne kewi wadde ɓe jarta par ɓeɗon ɓe fecco ni ɓe jaarni ala par groupe tan kewi wadde walla ƴettoɗo ɓe lokko fof ɓe jaari hen ɗum noon wi yimɓeɓe fof kamɓene to e ga fof holli kamɓe arooɓe e jippuɗe ɓe kamɓe ko ceerdaɗo tan ɗum jeeha ɗum waɗi ala fof to wawi woɗɗude mabɓe e caggal ɗum ɗon ɗo e legal he e moderne mbele ziyara ceerno ɗi wonso heedi eno nder wuuro ga wayirti ni est ce que ga ene waɗa sentir ambiance o manam dille ɗe ene jettoo ga no fewi abo ene yetto ga ga ziyara o par ce que yimɓe kewa ñamde fone heo kamɓe fof ne ngarkade wiya ziyara ceerno ɗi cafo mbele saaha sukaaɓe jeyaaɓe jogli legal ngal kamɓe koye maɓɓe eɓe ngara wallondirde e moon to banggal jeyar hay ɓe wala e commission aji ɓe eɓe ngara ɗum noon nenoy kañum hannde meɗɗo ne présenta mawɓe men nen wuusiɗam caggal konngol ma cakkirgol holko mbassoyoɗa an fof e famɗum duuɓe holko mbassoyoɗa yimɓeɓe to banggal muñal sona hay yoɓe gartan ɓe mballa jayiɓe ceerno Aliou Thiam ɓe mballa ɓe kadi ɓe mballa ɓe basuɗi ɓe mballa ɓe ndiyam donc kanko nenoy o haali ɗo haalaji ko haali ko ɗum noon hankadin ene wawi woƴ ene waƴa yimɓe foof par ce que o haali ɗo ko haala banggal ndiyam ene ñaaga noon commission aji heɓɓe to banggal ndiyam ɗa ene ñaaga so tawi waɗama sertir de muji ene doga yo haat tan galle ceerno yo tourne e jippuli ɗi foof yo tourne e wuuro he foof walla sarma ko wayno ndiyam ni en jiiɗi dumunaji ene waɗi manquere ndiyam seeɗa te koye ceeɗu wona ene wuuli saabu kadi ene woɗɗodiri kadi ko yimɓe gara ko jamanu arata donc nafata yimɓe ko sertir de muji ɗi yo jaah yo tourne wuuro he ene carwa ndiyam en tourne wuuro he ene namdo kadi il faut no mbaɗano ni ne moƴƴi ɓe ƴeewa auto ji ɓe jaaha eɓe namdo yimɓeɓe par ce que ene woɗɗodiri ga ko moderne e namdo hol alhaali ko wayno manka ko waɗano par ce que ummaji ɗo ha ya galle ceerno ɗi taw ko koyɗe sa waɗa sa waɗa responsabilité galle ene ɗeɓi hamnade seeɗa ɗum noon nenoy allah jarama jarama emin jamin ɓen haysogo galle men galle mawɗo Aliou Seeɗa ɗum namdi ɗum ɗum noon enen ɗo ene legal men moderne ɗo galle Hamidou Salma Amadou Dialle taliɓe ceerno Aliou o ɗo woni galle Hamidou Salma babiraɗo bolle fiiɗe dow ɗo de hoɗi koye galle noon kañumne koye jippule he jeeya eɗen ɗo e moderne toujours mi jeehen galle haali sanggot mi jeehen toon ƴewen alhaji haali sanggot aw ɗum noon mawɓe men mawɗo Aliou sanggotɗo caggal nde min calminma min gar ɗo e legal moderne enen fof en jii koye ɓattugol ziyara ceerno Aliou wona on saaha kadi ko noon on wonani hen caggal guila nden faare joni yimɓeɓe nana hen soɓi kuji ɗi mbaɗama fof kala kala waɗe nana waɗama nana e disponible o saaha joni ononne wasata gueɗe kewɗe pawaɗe dow moon kadi surtout banggal moderne ga ene wawi ɓe taw ko onon waɗi ga survie manam ko foti yuɓɓude ga yuɓɓade ga koye mum woni annene mbar annene ga henna ko wiyete jippude en eko waɗi an hono noon mbar caɗele kewani wadde ga guila nen fawɗi faade joni emin jiɗno namdaden ɗum ɗon e giɗon jiɗan wuurgo kadi ene yiiɗ andude par ce que sa taƴowi joni nder wuuro ho ha faade ga henna moderne ga eɗen mbawi wiide ko gotum mais seulement onon ɓuuri wawde andude alhaali ko kewi gayno saabu jour ziyara o ɓuuri wawde andude gueɗe kewɗe gayno
alaykum warahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini dendangal Ibusuginaaɓe rewɓe worɓe, eɗen belti e ndeɗo jonde musidɗo meɗen miñiraɓe meɗen ceerno Abou Polori e Ablaye Sy garde ɗo henne galle meɗen galle ceerno Aliou Thiam ewne nanam ɗo alhaaɗe ziyare o eyi ɗum ɗon ko weltare meɗen. Eyi ziyare o ko dendangal julɓe ndendi ɗum. Ziyare o ko ziyare Allah, ko ziyare julɓe fof. Woni ko ziyare Allah so gandirta ɗum so tawi yimɓeɓe gaari ceerno Aliou rewnatɓe Allah fodde koɓe gonata ɗo ko ewa on saaha waɗe silkeji Qur'ana, on saaha salatul fatiha jangge, jaha turkemaɗi jangge, sirru ziyarete waɗe, yimɓe fo juro nela sallah sallam. Eyyi ɗum ɗon alata heewi waɗede ziruji so wona taw ko ziyare men ɗo Wourossogui ɗo. Eyyi ɗum ɗon fof ko ɓural ceerno meɗen ceerno Aliou Thiam Khalifa Cheikh Tidiane jaɓanaɗo to Allah ko on addan en ndeɗo moƴƴere. Alhaali ziyare o ko weltare tan ko ziyare Wourossogui naɓe, indi nde noon ko ceerno Aliou Thiam jeeyi ɗum kono teddugal ngal ko teddugal Wourossogui naɓe. Wo amma minen noon kam to banggue caɗele ziyare o alhamdulillahi rabbil alamina, guila ziyare o fuɗɗi min meeɗa dañde caɗele hay batte. Eyyi galle men oɗo ko galle jippude julɓe foof. Ewa o galle ɗo ene jippeɗo Boynaji naɓe en jippoɗo, Dungour Alpha naɓe en jippoɗo, Thiébé naɓe en jippoɗo. Kadi ne wonno ken jotodiraɓe ken ɓesgu ceerno Aliou Thiam dendagal musidɓe meɗen en gara en jippoɗo. Ɗum waɗi duuɓi duuɓi min meeɗa dañde hen caɗele hay saaha goto. Hitande foof emin ɓeydo nder e boowal alhaaliji amen ne ɓeydo fewde foof ko gueɗe ceerno. Kala ko fewi hen kadi ko Allah e nela ɗum ɗo ceerno. Kono kam ko amma caɗele kam wona nder wona boowal hay batte min meeɗa dañde hen caɗele. Ziyare o ko ziyare men kadi men Allah ziyare o. Kala ene fewira ene yoɗira ko enen jeeyi teddugal ngal ko en koye meɗen ruttoto enen Wourossoginaɓe, enen rewɓe e worɓe goto men foof yo tinno galle o hokka ɗum ceerno Aliou Thiam, hokka ɗum hoɓɓe ceerno Aliou Thiam. So gariɗo ñammine jarne teddine nder e boowal yo Allah waɗan en ɗum. Ziyare o ara tawa ene jaam gasa e jaam. Eyyi ɗum ceerno men ceerno Aliou Thiam goɗɗo haali ɗo haala wonde kanko wonnoon yimɓeɓe ko alliyankagal tan natiri e ziyare ceerno ɗum tagui ɓe tawa hen Allah. Eyyi min jiɗno namdademe annene ko ka kilifa emin namdoma hande o jiya ziyare ceerno ene ɗeɓa wadde caɗele. Caɗele woni holɗum ala naata e galleji ko wayno jippuli ni hande jiya région adde tawa joomumen hande ne mbiya ala hoɓɓeɓe jippoto ko oga bange walla hoɓɓe jippota oga bange. Beele neɗɗo hande mbiɗone holno ko almudo ceerno Aliou beete wona mbaadi ceerno Aliou ndi o foti jogade o jogo ɓernde moƴƴerto banggal hande wayno galle ni galle faalata mo sikki ko faalata ko fittan yimɓeɓe holɗoɓe mbawiri wonnude gotum saabu ceerno Aliou heewi haalde haala yimɓe yogol gotum. An holno paamirɗa e jippuli he manam faaɗele fittan tan ha ganda hoɓɓe ganda galle o fecci. Bisimilla weltima hen ceerno Abou e ngal ɗo namdal. Enen foof yo Allah hokku en jikkade jikku ceerno Aliou Thiam. Ceerno Aliou Thiam eɗen gandi ko moƴƴo ko newiɗo ko jankiniɗo ko birtiɗo ko mosali tan woni ko holli yimɓe. Kadi dendangal komin jadata e makko wuuro e ladde ɗandule makko foof komin en jadata o wiyata foof ko yimɓe yo gon gotum. O wi ko so tawi a ummima e galle ma aɗa yaaha e galle goɗɗo a wirtima galle mo wona mo jahannoɗa galle goɗɗo jahannoɗa a tawi ɗon fijirde jaleɗe o wi an oɗon galle ko adin jettoda galle mo paɗa to galle mo tawɗa fijirde jaleɗe o yaana ɗon Allah nan ɗon. O wima sa ɓenni galle mo paɗa o a yeehi a ari a ɓadima galle o a nani ɗon duko e dudodiral e ƴettoje o wima yaruto Allah ala e oɗon galle. Mboɗo sikki kam neɗɗo kam kala ko jogui jikku mo fewani e oɗo ziyare ɓayde mbiɗen ko ziyare men ko ziyare Allien ko ziyare ceerno Aliou Thiam kala koɗo garɗo yo taw galle o beldal tawa fijirde tawa jaleɗe ko ɗum woni ko hokkata en wuni. Woni wonde almude ceerno ko ñembude ceerno no wayni mbaya noon jikku ceerno. Enen foof eɗen gandi dendangal Sénégal ene andiri ceerno Aliou Thiam ko jankiniɗo, ceerno Aliou Thiam ko newiɗo haɗa makko jonde makko aɗa ɗo joni e galle he tawama ɗon kanko ceerno Aliou ka koɗa meeɗa yidam aɗa tawini omo jooɗi omo jodde almuɓeɓe mbiya min de namdi ko ceerno Aliou Thiam taw noon omon ɗon jodde almuɓeɓe waɗi noon ko yankinari sinno wonno waɗanno o gumno o mawnikino o waɗanno heddiɓeɓe mbaɗat ni sa ari tan andal ko oɗo woni ceerno Aliou Thiam. Kono noon ara o ƴefta almudo makko wi ɗum jooɗo e matla o ƴefta gafla o tuggu ma tuggo hen kanko omo jooɗe sadiade gara mbiya hoto ceerno Aliou Thiam woni taw omon ɗon jooɗi o majje almuɓeɓe. Ɗum ko eɗen gandi ko jikku moƴƴo ko yankinari kandi en gandi ceerno Aliou Thiam haƴƴadu makko e lende makko e foof makko ko deyri e newari. Ɗum noon eɗen ñaga enen Wourossoguina tinnoɗen nder men e boowal men hoɓɓeɓe so gari wotoɓe gandu no mbaɗen ha Allah ittaɓe ɗo e dow jaam ɓe jaaha e dow jaam. So tawi restaurant ji meɗen gari mbaɗen ko galle o fo rendi
wona resen men ko resam ceerno Ali Thiam nde wonno hobbeɓe wona enen nooji ɓe nooji ko noddadu ceerno Ali Thiam ko noddadu Allah ɓe nooji so tawi jiyaɗo Allah jaɓɗo dewɗo Allah ha jamanaɗo Allah so noddi ene wayno ko Allah noddi arɓe ɓe noon ɓe nooji ko Allah ɓe nooji ko ceerno Ali Thiam ɗum noon soɓe gaari ɓe tawi ene nder galleji men yoɓe taw jeese meɗen e laaɓi fijirde meɗen jaleele meɗen ɓe mbasa andu nduɗo suudu suudu oɗo caali kiiɗo ko caali oɗo oɗo resen ko min oji yo Allah dandu en e ɗum ɗon eɗen ñaaga enen wursoginaɓe tinnuɗen ɗiɗon jikkuji foof yo Allah moƴƴinane ɗum fodde hoɓɓeɓe koɓe gonɗo footi ko balɗe sappo footi ko yontere footi ko caggal ɗum ɗon yo Allah suurene ɗum ɗon dandene ɗum ɗon jikkuɗen jikkuji ceerno Ali Thiam gueɗe meɗen foof feewa so Allah jaɓɓi neɗɗo kam so tawi o wayni ceerno Ali Thiam wayni ko jaɓanaɗo to Allah kanko no hoore makko ɓe mbi so tawi tan aɗa yiiɗi jaɓanede aɗa yiiɗi Allah Allah weltoyema weltoyemo Allah welti ceerno Ali Thiam eɗen gandi ko dewɗo Allah gandirta ko dewɗo Allah sa ari tan a wonde makko minute goto walla mintaji ɗiɗi walla mintaji tati saɗa weela saɗa metta o rewneta ɗon o wiyatma wadde faji e salatul faji ƴeewen ziyara men oɗo hono makko weɓani zire uji Sénégal hono makko weɓani zire uji Fouta heewi ziyara mo garɗa ko jewte Allah wini nelaɗo Allah wini gonga ko dewal Allah kono noon jooɗade tan ha ziyara gasa taw a rewani Allah a waɗani hen hay batte ɗum Allah dandi ene oɗo ziyara mo wursugo sa ari ƴeewen Qur'ana jangeteɗo ƴeewen sicre uji ɗi o sakkitta ɗi ƴeewen salatul faji e baɗɗeteɗo ƴeewen sirruji ko julleten an baaɓe ko ko nelditen saaha baaɓe ko ko nelditen sertidiani ɗiɗo hadiyuji ko mbaɗen sirru ziyarete o wiya goto foof yo huccit funnani tawno ɗo jooɗiɗa ɗo aɗano huccite suudu kaɓal juuro nel saɗam tawa a joolani avion a waɗani biye ma ceerno Ali Thiam hokkuma ngal ɗon gueta kadi ko haqiqa famɗo gonɗa ɗo aɗano huccite rewde ndelaɗo heddi ka hokkaka guite wirnditede suudu kaɓa nani yeeso ma walla rewde o nani yeeso ma kono noon so tawi a andi ceerno Ali Thiam martab mo Allah hokkimo kanko khalife tidiani ko khalife sertidiani ko sertidiani lumtimo hoore muɗum wona baaba waɗi wona ceerno waɗi ala ko sertidiani lumtinanimo hoore muɗum ko khalife muɗum laaɓdo ceerno nder e boowal ɗum noon so wi piɓe anniya eɗen juuro nelaɗo goto foof yo tawno nelaɗo nani yeeso muɗum inchallahu taala ko noon woni no Allah waɗiri ɗum sikki ala hen woto neɗɗo goɗɗo fiɓɓen finde woto sikku mata ko jolde avion tan taƴƴe biye yaade suudu kaɓa ala Allah addini en ɗo kaɓa yeeso meɗen eɗen kuccitene oɗo ziyara eɗen juuɗo nen sallah sallam en gabbani avion en kuppani biye en pikkiraki en mbaɗani e batte foof e barke ceerno Ali Thiam Allah sin en gandun oɗo jiyaɗo Allah gueɗɗal ngal Allah hokkimo en ñagoto Allah suba foof yo Allah dumnumo yo Allah heddumo fodde ko yiɗan leñol nen sallah sallam ko rahmatullah alayhi babam sharif abou o miɗi halde min o e makko kalduno ɗum o wi ceerno Ali Thiam won martabu mo Allah hokkimo kanko de jamma foof so rewi Allah kanko sérif Oumadou wono dendagal loñel Allah sallallahu alayhi wa sallam yo Allah moƴƴi mumen yo Allah juutno baɗe mumen moƴƴina batten mumen yo Allah hokku ɗumen kaɗoji ɗi o amma ceerno Ali noon Oumadou no ɗum haasa woni kañum tan goto yo Allah juutno gurdam muɗum holko waɗi noon waɗa noon ceerno Ali Thiam o rendinani duwa muɗum e duwuji heddiɓe ko martaba mo Allah hokki ɗum wonɗo heedi leñol lelaɗal beele o ɓooya naftorde yimɓe leñol ngol e ko Allah wannimo on martaba jeyaɗo Allah goto meɗin ummade maɗa ko tanum cheikh Tidiani radiallahu taala anu o ari ɗo e wursoji ko holko addunomo e Sénégal addunomo e Sénégal ko signe Mansour ne ruttinde avant makko arde ko signe Abdoul Aziz ne ruttinde o adi arde ɗo henne Sénégal signe Mansour ne ruttinde o ari ɗo o wi omo yiiɗi yiiɗi ceerno Ali Thiam ɓe mbimo sérif to ceerno Ali Thiam en koɗɗito toon ko nguuliki sa yeehi toon anto gummiɗa to koye ɓuɓol awa yaade toon o wi so Allah jaɓɓi kalno Allah waɗiri mamiyami yetto ceerno Ali Thiam mi yiiɗa yettude leydi ndi so wona jimol ko joom geɗɗan to Allah nde o ari ceerno Ali Thiam ene jogui suudu to hôtel Yerbas ɗo Yerbas teddugal hokkuno ceerno Ali Thiam itti suudu hokki ceerno Ali Thiam wi kaɗa koɗoma moƴƴo garɗo addu jippina ɗum ɗo on saaha ceerno Ali Thiam waɗi Abou Bassoum yeehi Dakar jaɓɓoyademo kanko sérif Adio addudemo ɗo henna o ari ɗo o yetti galle ceerno hôtel ɗo o jippiɗo weeti o ari galle ceerno Ali ɗo o jooɗe lescali he minen foof emi kuccite makko o wi Allah ne andi sin on gandun oɗo gorko onne gandumo juuɗe sappo won Allah ne hokkimo martabaji nayyi ko yimɓeɓe diwata ene mabɓo ene jahani gartu ko foof martaba makko aranta o martabaji gardani ko martaba yen gotel fuɗɗi feeje e makko ɗum noon gandi ɗum gandon no nangki ɗon ɗo jeyaɗo Allah minen deɓe Allah hokki gueɗɗeɓe taniraɓe certi diani ɓe emin gandinimo emin gandino fode certi diani ɗum waɗi min gara min jiiɗomo kalɗo woni omo hokki min gueɗɗal amin ha timmi minen min dokkamo gueɗɗal makko ha timmi ceerno Abou min ko wona ceerno Ali Thiam ko mi wawa ɗum gaynude haalama feewi o holli kanko kam enen foof en gandi mbi kala kala haala ha ko ganduɗa namdede oɗo so tawi ene andi ceerno Aliou kam ɗum kam hakkillaji min enen hande en diwi ɗon e ñinnon namdadema aɗa andi ene woodi hande o en jii ko kalɗa ko par ce que hande sa yi ziyara ceerno Fadil
hanga silkuji jibtoodi jamma e nyalaw ene jippine e dow julbidi ali yi hande o cerlo ali ene wiya so tawi jiyaro gasi no noddo gurgo o wi mo dunudu ben jiyar on saha o wiya min cerlo ali hande o bele hande mo gomdi hande kala goddo do hande ko arno dum ko Allah jabi jiya woni yimbe ya ha woni hitande biya minen min badi hen ni min jiyani en e pi cerlo wi kanyum bodo sikko wi kanko woni ɗo wawana ko fiddu kaaji ɗi jinnaɗo mum woni mo wawa gongel neɗɗo gandaɗa hoore ma mo welda ko wayno tikkodiraɗo walla cukiɗi ɓernde ne moƴƴani ɓeɗo yimɓe tan woni ɗo wawa joomu laɓɓini fittan mum beele yimɓe waɓe hono noon te ene gandi ɗum nani mumen ene gara ene peela alhaali ko fani jiyara ko ko kamɓe pooti ƴewtade koye mabɓe walla to banggal diine walla ko kamɓe ko Allah ceerno Aliou hoɗum foti ƴewtade banggal diine mboɗo sikko neɗɗo foti maade hoɗum ɗon eyyi ceera Abou a jaaɗam ko kalɗaɗo ko mami jaaɓe hen fodde ko ceerno Aliou Thiam kalɗata min nan o wi ceerno Aliou kala nde sakki juuɗe muɗum o huccite Allah o duwi o duuni ne duwa o neɗɗo o fam duwa o ko jaabaɗo heddi ko Allah jaabonoma no ñaguirinɗa ni ñaguinoɗa ko cellal Allah ƴifti duwa o fawi ɗum banggue goɗɗo no wonani ñaguirinɗa ni cikka jaaba kono noon duwa o koko jaaba ceerno Aliou Thiam eɗen gandi Allah hokkimo martaba to banggal Allah o ƴeftata juuɗe makko huccitay Allah subahanahu wa taala o ñaganoo hen neɗɗo jeeyaɗal Allah wasa jabde eɗen gandi ɗiɗo duwuji ɗi waɗat ɗo ɗi silke Qur'an kala subaka waɗe ya salamu dendagal garɗo yo Allah addu ɗum e dow jaam hoota e dow jaam on saaha o sakkita ayatal kursiyu yo Allah ren kala garɗo ara e jaam hoota e jaam o sakkita hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗum ɗon eɗen gandi nafoore muɗum o sakkita bismillahi rrahmani rrahim allahu wahidun wahabu ɗum ɗon eɗen gandi nafoore muɗum o sakkita fatiha eɗen gandi nafoore muɗum dendagal moƴƴere aduna e lakara koye fatiha woni o sakkita salatul fatiha eɗen gandi ɗum ɗon kadi moƴƴere mum aduna e lakara wiyama yaɓre wotere salatu fatiha lima awoliga sa janggi ɗum baraji muɗum ene heewa leydi e asman ɗum ɗon eɗen gandi martaɓe muɗum caggal muɗum o fawa hen jawata tun ko maali o meeɗi haalde o wi ɗum ɗo ko almuɓe cheikh tidiane dokka ɗum ɗum ɗo ko muccat kanko ceerno o heewide wat kalden ɗum ɗo goɗɗo ɗum ɗo ko muccat meɗen ko cheikh tidiane hokki hen hayeyli laabiɗe ji waliyaɓe allah ɓe hay goto hokkaka ɗum ɗo so wona jawata tun ko maali so wona taw ko enen tidiane henkoɓe ɗum ɗo ceerno Aliou ñagotako ɗum ɗo allah wasa jabde neɗɗo noon yo ƴewto hoore makko ɓiɗɗo gaƴiɗo jinnaɗo ceerno Aliou Thiam omo heewi wadde tindol o wi lamɗo goto meeɗi no noddude sukaɓe wuuro o wi gareme mi yamiron ɗo hunde son mbaɗi on daɗi son mbaɗani goto ɗum foof yo addanamo hoore ba mum ɗum ɗon ko sukaɓe woni ko wasito omo holla neɗɗo no ɗigguirante jinnaɗo muɗum sukaɓeɓe fo ndendi ɓe mbaɗi batu ɓe mbi on nani ko lamɗo o wi ko lamɗo o wi yen mahan ɗum huɓede dow weeyo walla so tawi en mbaɗani ɗum gadden koye babiraɓe meɗen joni noon eɗen gandi ɗum kam weeɓani wadde huɓede dow e weeɓani sukaɓeɓe mbi joni noon gare mbaɗen goto e min foof wara ba mum kisen ken sukaɓe enen daɗen mbasen mayde babiraɓe men ko nayeɓe kañumen so jeeyi joni hay batte ala ko bonnata enen koni sukaɓe koye avenir men go ganda koye aduna men gonɗen omo heewide so goto nate ko caam caamu kañum wi min de mi warata bamu bamakko noddimo wi ɓinguilam wara o wi ala mi waratama taw sukaɓe heddiɓeɓe foof o wi mbaɗi babiraɓe mumen woni a ƴeɓi babiraɓe mumen ɓe kanko noon suka o caam caamu o ceerali no heewi waɗirde o wi caam caamu o ko ƴoƴo o warani bamakko bamakko noddimo wi an heddiɓeɓe foof mbaɗi taƴi koye bamu men mbaɗe sakka suji gaddi an waram o wi ala babmi warata babiraɗo o andi ko gonga makko noddimo kanko cuhlel nguel wimo joni aɗa mi hokkuma feere so tawi on jeehi to lamɗo o o wi on on ndemi soynaki huɓere nde dow weeyo mbiyamo somo yiiɗi jaabede so wi omo yiiɗi jaabede mbiyamo joni lamɗo min cellaki ko mbiɗa ko joni noon haade huɓere waɗede waɗan min fondema e dow weeyo he sa lellini min garol a garowol a gasni minen min pawa hen tuufeji lamɗo o daari cuhlel nguel o wimo guiti sut o wimo ande kaɗo haala wona haala cukalel ko haala mawɗo mawɗo nelma ko mawɗo nelma yamirma kaɗo haala ɗum ɗo wona feere cukalel cukalel wawa jogade haqqill fewjude nde ɗo feere ko ɓeyto mbaɗi taw ɓeyto ko mbaɗi babiraɓe mumen ha paari ɓe goni ɓiɓɓe aƴiɓe jinna mumen ɓe kanko babi lamɗo o wimo suka an o ka moƴƴo an aƴaki bamma onon ɗoɓe babiraɓe mumen ɓe jeeyi on perti ƴewatnomi tan ko e moon ɗoftiɗo jinna ɗum walla mo ɗoftade jinna ɗum yo allah hokku hen ɗoftade jinnaɗe ɓe suka somo yiiɗi dadde aduna e lakara o daña kala ko yiiɗi yo ɗofto jinnaɗo makko so ɗoftimi jinnaɗo makko inchallahu taala kala ko balli wuuro e ladde ma allah newnanoma ma allah hokkumo ceerno Abou eɗen mbasi yo wurogo yo tinno nder e boowal goto foof kala jikkumo fewani yo allah dandu en hen ha allah ɓennini zéro e jojom noon ceerno men ceerno Aliou Sangoɗo haali haala fayida o holli tan ko haalaji ceerno Aliou ha reftiɗo
wi ceerno Aliou wi kañum tan yiɗi tan ko neɗɗo kala kam mbawɗa wadde aduna koto haaƴa no jinnaɗo ma woto won neɗɗo tikkowo woto won neɗɗo bonɗo ɓerde so tawi ɗeɗo gueɗe ngala e ma inchallah kala ko ñaaga rewata hay nokku rewata koye ma direct ɗum noon ko ceerno Aliou haali ɗum ɗum woni ko haaltata histoire mbaɗumo haala ɗo henno ɗum noon ceerno men ceerno Aliou Sangot toujours gonɗen koye alhaali ɓallugol ziyaro ceerno Aliou konngol ma cakkihingol holngol mbawɗa wassorade yimɓeɓe alhaali ziyaro kali men Allah ziyara meɗen ziyaɗo ziyaɗa men enen wursuginaɓe ko enen jeeyi ko moƴƴere Allah ene laaɗa mum ceerno Aliou Thiam addani en kono noon wamma ziyaro martaba ziyaro teddugal ziyaro kala mon wuro mumen wiyata komi yeehi wursugui wursugui ko enen foof ndendi pooti hen enen foof ndendi jeeyi ɗum ceerno Aliou Thiam noon wubboni en wani en gaccugol addi fukki e dow men eɗen kewi haalde jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe gaara jippo e nder galleji meɗen eɗen kala ɗum miraran a anda ko oɗo a anda ko oɗo dennagal habaru muɗum koye nder galle ma heddoto kalif men Allah ziyara meɗen kalif men Allah hoɓɓe meɗen ballen ceerno Aliou Thiam teddinde hoɓɓe muɗum min de ko ɗum tan woni wasiyam yo Allah hokku en tinnari ziyara o taw ene jaam gasa e jaam hoɓɓeɓe gaara e jaam koote e jaam onnonne sukaɓe joguiɓe ɗeɗo télé emin ñaago Allah to oɗo tedduɗo yo Allah suuron yo Allah teddin on darde moɗon e oɗo ziyara yo yata ko sababu kumtal hajuji eyyi suka ene fawi inchallahu taala on nimsata oɗo wali Allah mo daren ɗon goto moon foof aduna muɗum e laakara muɗum ma moƴƴiri hen télé ɗe yo Allah ɓamtuɗe haɗe gonte télé aduna o foof ene darede en jojogui hen jorto moƴo gadɗo jaɓɓal ngal jaɓɓuɗon soon goppa ɗum so Allah jaɓɓi ko duwoni e jamma ñalawma ko ma woɗa hen hunde ko malako ma Allah jaɓonoon ɗum ceerno Abou mi weltima ceerno ɗo galle ceerno Aliou Thiam ndere bowal yo Allah jurnanen mo moƴƴina battane makko ɓoyen hutorade mo bat seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu on jarama ɗum noon golle ma joƴi peewi mawɗo men ceerno men ceerno Aliou Sangot o haali haalaji baɗɗi fayida ɗiɗo haalaji foof ko wasuyade yimɓeɓe kala ko haaliɗo ko haala wasuya yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji yo yimɓeɓe tinno koye mumen surtout alhaali ziyara ceerno Aliou o yo yimɓe gandu noon ceerno Aliou hande ko Allah hokki ko gubbuɗomo addi omo waɗi ɗum e nder gambal enen wursuginaɓe noon ko enen jeeyi so tawi noon ene beltinima ma jawdi wonde iwru bangue goɗɗo ara ñama ha laaɓa jooɗoɗen ɗum noon yen mbat feere mbatten hakkillaji goto men foof yo daro darde nde nderno ɓeere ɗo darade darde wande important yaara Allah e nelaɗo mum yo lamdu fittano mum ndu sukaɓe yo gandu jinnaɗo ko jinnaɗo tan mo ganda jinnaɗo ne andi foti haalede teddine jinnaɗo mawɓeɓe yo jogo pittali jaaƴi jogo gueɗe kewɗe hankkadin kuccitae Allah ganda hankkadin jettima e nokku saaha hankkadin ko Allah tan foti rewede ndewon saaha ceerno Aliou kala ko duwi so Allahu lamɗo o jaaɓi ɗum noon koko selata hay nokku ko yetto yimɓeɓe ɗum noon mawɗo men nooɗe Aliou Sangot Allah jarama jarama min nende min gamɗo tan hande o ƴettude alhaali seeɗa e galle o galle o galle jippiteɗo galle o kadi ko galle gaɗaɗa hoorema wona hay alhaali ziyaro galle o galle yimɓe galle o galle nowlirdu galle ceerno Aliou Thiam sa ari ko gona yesso tawata ɗo sa hoti kadi gona yesso tawtata ɗo ɗum noon Allahuma salli ala rasulillah noon gilla en muñiɓe galle ceerno men ceerno Aliou Sangot o en reewi ɗo galle men galle wuure no wuuri heno wuuri pendiyel e wuuri wuuri Samba en gari ɗo noon e galle nde men pendiyel kañumne neɗɗo jeeyaare e nder daayira ceerno Aliou kañumne ko neɗɗo ɓoyɗo daraade nder daayira ceerno Aliou naaten calminen namdedem hanko foof e wawde wadde ni hen jaɓa haa gari ɗo henne galle men galle nene men pendiyel hande o en majjani ko wona ɗo wona haali ziyara ceerno Aliou Thiam ɗum noon so tawi wiyama ziyara ceerno Aliou Thiam wasde en arde ga henna moderne ga haalde e kalten ɗoɓe gantu par ce que kamɓe ne ceerno Aliou ko champ mabɓe ƴiƴam mabɓe par ce que hande o koɓe yimɓe baro e nder galle ceerno Aliou walla e nder ziyaru ceerno Aliou nene men nene pendiɗ caggal calminaji e juuradema e golludema hande o enen foof en majjani faya faya koye ziyara ceerno Aliou beele an ziyara ceerno Aliou no fuɗɗide aɗa fuɗɗide makko walla ala an ko maw fuɗɗi ha yesso gabbitɗa e alhaali manam bon guila on mbiyannoma nanoɗo mbiya guila e mumu gawri ha yettude yettiɗo beele nde o fuɗo fuɗo aɗa fuɗɗuno hen walla o saaha joni na ala après naɗa hen walla ala ko jiyar o an hoorema aɗa jiiya e alhaali calɗi jiyaro ceerno Aliou
Seydou Ba, mi salmini on mi juurima caggal julde nelaɗoo sallallahu alayhi wa sallam. Ko mbaɗiɗo ko haali, mbaɗiɗo ko feewi, ko mbaɗi kadi ko weltinta julɓe haakoro ɗum. Amin ñaagi Allah mum ko ngonɗude dow mum ko yo Allah nawranen yesso haakoro ɗum. Eɗen ñaagi joomira baɗɗo sababu hannde haa wurosooji ɓuri wona wurosooji wona wurosooji wonnudo wurosooji haa ngannden hannde jagge maɓɓe jalte men tuggi koye ɗanndiyankoɓe men haa dowɗo ceerno Aliou Sow. Min mbaawa yonde subaka wurosooji naaɓe balle mumen haa atte ceerno wurosooji dowmunooɓe kono ceerno Aliou ɓeydi marta ɗo dowleede wurosooji darino haananaa e aduna Allah e fof e inna gere maɓɓe ɗannatonooɓe ne ngaddana peewno ngoo ɗo wuro ceerno Aliou woni fabion en jawaani Allah en jawaani ceerno Aliou haa arte min kende hommaaliya pulaar moon wi ko yiɗi maayɓe ngarta fof baye mum ceerno Aliou ko baabame baamum haa heɓaa hannde ɗo heɓaa ɗum. Allah ittii kam ɗo e suudan ittimi ɗo ko koyɗo Allah ne waddimee ceerno Aliou jaami toɓo ɗo toɓinde sirti mboɗo juuɓo ndiyam ɗam haa jettini galle mo taw mum ɗon kam koe jon suudi makko ɓe o ñaani galle mo jaasaani ko ñaamtaani yaraa fiɗi mi calminmi haa sadi joofoori bisimilla mo jiɗɗaa yiide jinni ko ceerno won saaha noon yo tan ko hannde ɓuri muyno no ɓeyi ko biyeteeɗo rahi ano nden ko galle barinaaɓe galle guna astilen galle dawɗo gumpinto debbo mum biyeteeɗo tullaye bintee e oɗo asadia jeyi e matal caam e min pelle bummaaliyam nden ko sette place gooto ummotoore sarto lorɗo ɓe mbarantee ko damugo muuto gawri ngo e livre uji jeegom unee haa hotta kulee jarago ene tawa da bagage mum mi addaga bagage mumin ndenda min mbaɗa galle reede debbo bam ceerno min o nelefee mi addo e laalo galle matel caamen mi waɗa e jappumi adde min laalde kole cinndi Aliou li Habibou li ngarante mi ɗo mi yaada e mumen Allah e woɗɗude min tan gorto e moɗo ɗum so mi woni toon haa 3 heures jam ɓe ngartira ɗum lofomi kam ɗo isagaw mo salaki ay dara hen e ko moƴƴeraalo feewde galle ceerno Aliou so mi lootima mi gaynii ɓe padi kam min duttoɗo nden ko muuɗo e livreuji jeegom e sahel sebiya togo sen so ɓaggaama gasa tan mbarameji ɗiɗɗude tanmi hiraande barna caa tugginmee ceerno Aliou haa ñande subaka eggi faade galle muɗum weelel di min tafatoo sarataa jamen alaa ko min tafataa ene kaa on sahaa on duwaawne jaggimi haa ɗumɗumiɗo ceerno ittimine ɗen gel ziyaro so waɗaama gasiiɓe ngaɗen hokko on duwaa ceerno watta tottude minaa muudo yo jannginmini ɗo galle mum ɗo ceerno watti yo kala ɗo mawɗo dayiro woni leegal e leegal yo almuudo wonɗoo min almuudo amen wiyetenoo ko oɗo Boubacara jeya ko fonndu Boubacara o jeyaa ko fonndu minen koɗde e leegal yo tottimin Boubacara leegal ngal fof ɗo janngata ɗuwaaɗo adduno ko waylo wayno Allah ittii ɗum fof kono so min ndemin hannde ko martaba min hannde ko ɓaliyaaɓe min gona ngo holko tottimi saabi ɗum ko ceerno sabi hannde eɗen ɗo jaara mi anndaa no duuɓi muɗum foti ɗon sukaaɓe kam oɗen poti jaggude mum hannde eɗen jaara e ooɗoo ñalawma no gas e jeeɗiɗi lewru Touba lewru ndu de ne jogii innde haa hannde duyetee ko lewru marché nogas e jeeɗiɗi lewrunogas e jeetati marché ko ɗoon jaareten hannde ko lewru ndu o waɗatnoo ziyaaru ndu waklitaa waɗtaa e ñannde nogas e goo nduu ɗo ñannde capan tati e goo muuɗum e goo eɗen ñaago Allah o kumminoo gila e awwal
ɗum noon nene men nen pendi ko holli kanko ne ko yiya neɗɗo joom hoɓɓe
wala ɗum jom jippulle yimɓe fof enen gandi ɗum kanko to ummito gila fuɗu fuɗu wona hannde o ɗum won tagi gila ndeen kadi omo yii heen Allah o woppaani ala kadi o accata haa ila yewme diina o yii kadi sonaa ko ɓeydi ala kusti heen o yii kadi kanko kala denndaangal hannde o gila galle o wata jippulle faadi jooni kala neɗɗo giɗo makko yo esii ko yo ɓiyii ko yo goɗɗo kala mbaawɗo wonde garɗo e ndeer galle hee yiyaani heen caɗeele e keɓaani heen caɗeele heddoto noon ko hitaande fof ko jiyaara may noon koko jeɓɓe yimɓe ɓee dof yimɓe ɓee no ɓeydiri ni omo ñaago tan hannde o yo wayno ration ŋaaji yo yimɓe ɓee nganndu kamɓe nde eɓe ɓeydore yimɓe yimɓe ɓee kadi mballade ɓe banngal ration ŋaaji woti surtout wonaa mbele nene on sahaa aan so tawii manque manque waɗi aɗa jogii sukaade tan commission yahooɓe haa galle ceerno pour ya naamnduya kono manque o walla alaa ko aan hoore maa yeɓɓat koye maa haa yahde haa galle ceerno alhamdulillahi rabbil alamin allah mboɗo jogi ɓiɗɗo kaɗɗen gila mbimami duuɓi ɗumin tolni hannde ɗo mboɗo jogi ɓiɗɗo no wiya abdoullani jogii coftal mum mi meeɗa yamɓude galle ceerno mbim mbanne kam ɗon cappude mi meeɗa wiidemo ngadde ɗo sarel len ko abdoullani finata gal mi nodda téléphone so pari ɓe mbiya pari mbiyam haɓa sarel yam manque manque noon leɗɗe kam mboɗo cantudone leen kono ko heddi ko manque fof kadi ɓe mbi ko sɗane certitae lawtaɓe ko mine ceerno nde ndi affaire nde mine julɓe banda min ɓe nde ndi affaire nde kala ko manque kay neɗɗo noɗo sukuro hoore mum kono wona mbaɗa jantoya du ɗum ko duwaw ceerno rewdano kala hadde ko neɗɗo dañi duwa wallay nelaɗo allah duwa mumuda ummin debboɗo ɓeytotoni ceerno ari ha wona muuɗo juuro hamdar hen wonno won ko jiimi hen min nanti hen gila nde famɗi yahani hay nokku nde min jaggi min goppani ha oɗo ñalamo hande ɓe mbi kadi so junngo ɓooya gas koko jam tawi to kaɗa waɗa fof noon kaɗa haala on kuppugol ɗo kuuga kuppu ko fewani fof kono gol kamɗo kuppu so junngo ɓooya gas ko jam tawi to so ɗum ɗon ɓenni finde muɗum o daare ɗi e boomum ko ballude tan ni gaddanami gawni ndemiri sotta ha laabi temeɗe mo nanndani e pelel addi winda pelel ɗum ɗo ko jippudama ceerno haali canko ɗum mbaɗen ɗo kala ko heddi mbiya fourimama sabiyan ko ɗum wawa wadde ko amin ya enan wona fenade so darniɗa filme mon monji gawridi wona sama kalagal wona mboɗa halaɓen o welalla wela ceerno haali can addi ɗen minen ɗum ko duwa ko mbaɗannomi min tan gotoma dañi wallede kadi mi toggata soɓe tawtanoma e moƴƴere hene kadi yaaha jawwoto senggata kono mbaɗi yetti allah mbiɗo yetti moderne nana seeɗa kunal momin jogui o sikkate hannde ko moderne foggila joɓtae ko hankulal kumin o jogui kono mboɗo yettiri ɗum allah mboɗo jogui jagge dariɓe ɓe mbi mo ala seeɗa yawata seeɗa kono seeɗa mo mboɗo jippi hen min jinno namdade onon wonɓe ga banggal moderne ga mbaw jippude jippude noon ɗe ene mbaddi ene jokkodiri manam hoɓɓe banggal to hoɓɓe man ɓega dañi probléme ko wayno mbirtee walla ɓega to dañi probléme ko wayno jarat ni walla so ɓega dañi probléme ko wayno hoɓɓe ɓurtuɓe pour mbawa luɓodirde walla mbawa yaadude est ce que oɗo min jogdi on relation manam oɗon jogdi on haali ɗoɗe ko julɗene haɗa foy o haal ɗon ko wuri samma jogodirmi ɗo galle kal ko galle ami muɓulelene jogino gum ko ɗon jinomi jippule ha mariyam nga eggui winde ayi darno somi wima koygalam meeɗi yaɓɓude yeey toon ƴewoy no way wottimin juurnoɗo caɗele e to yimɓene kewi walla kewani min ƴeewa ittude komin jogui komin neldatoon ɗum ne duuɓi ɗiɗi ko min mbaɗano ɗum wonnoon kadi min foti heɓata somin timmi a famino mbirumani mum kamɓene ɓe garani ɓe ƴeewi so mbaɗo lohi walla mi lohani ko commission o tan min kollitta golle amin gaddana min moƴƴere allah amin min jogoro jam min tawro hoɓɓe min tawɓe min ɓe salli alam dumɗo gonno minen min paɗante gueɗe amin ko gila han gila hanke taw hande ara omin jogui tan e koye amen tan komin yimɓe joyko min daɗɗanto ara amen tan ko gadduɗa somin ji hoɓɓe tawmin payani jafata miɗaɓiaa ko woɗaa amin jogui ɗum minen allah e nelagallah heɓɓittomin minen pewde ɓe ɗum koye amen somin manquirama tamahel ko koye amen so wonko min fotata ɓeydude koye koye amen ɗum ne kadi ko feere ne joguinoma e hoorano tan mboɗo waɗa feere wona juuɗi kono ne wallete kono nde ɓe daari ɓe gandi ko gonga koye gonga gonmi ɓe mbatti wiide ande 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 goti hiɗe duwa ɗum watti wonde ciɓi eyyi ɗum ko ɗo e galle he watte minne somi gaynimi fonoon mboɗo ñaago allah mu onon sukaɓe wora ɓe mo sodinaɓe
sukaaɓe ɗo ɓe guri sogina kala dariɗo darde Allah e nelaɗo Allah dari darde ceerno Aliou Thiam yo Allah yoɓɓumu yo Allah jurni balɗe muɗum hoddiɓam de ko cabbi mbaɗen kañumen jogui leese ɗe mbiɗa ɗe jogui darabuji ɗi mbiɗani mboɗo yetta Allah mboɗo yetta Abuja matla fo gummiɗo e wuuro soginaɓe ɗo ko Abuja walli Abuja ko joguiɗo duɗal pulare nder wuuro soogi addantami matlaji ha ɗo so gayni adda ko fofmuɗu mawta bettiteji noon ko guila e esamen ha e hoddiɓa moɗum Allah kadi woni kam seeɗa jingol ngol e golle ɗe ne jooɗi wonnoɓe jinguiri ko ɓerɗe koye mabɓe haqqillaji mabɓe ɓe jiiɓake e nayna eɓe gadda guila ɗum ɗo doya woɗi yettala woɗi yetta noon nene men nene pinde o holli kankolle ko guila o fuɗɗi wona kanko goto saabu hande omo jogui wallodirɓe ko wallama foof to banggal doole to banggal peeje ede foof kala ko wawno ko wallama kadi omo yetta Allah o suuɗani ko walla ko o kadi kamɓe yimɓeɓe mballodiri ɗum woni jimagude o so tawi Allah wallima a wallama ko mbiɗa ko o wi jaw wor senglata wonɓe o ɓamti wonɓe o ƴettiti wonɓe o yaadi o holla ɓeɗo omo ñaago Allah ɓeyne kamɓene yo Allah yo moƴƴere ɗum noon min nene min nene pendir en gari ɗo ha e gani ha ɗo henne hol kongol ma cakkiɗo mbawɗa wasorade yimɓeɓe paygoye sa kongolam cakkitingol paɗe ɗe ɓeydu darde sustani wuuro soogi hay so wallaka haalanaka wiyaka tuɗina koɓe annduɓe peeje hade guilaɗi taw hande ara koɓe ganduɓe fodde guila hoɗi taw hondeara kono ɓeydu noon ko waɗete ko eko dolnete ko ko miijade oɗo ceerno ɓe goni almuɓe ha abu almudagal yalla ɓollu sa ariyata ɓe gadi cikkata koɓe safal cikkata koɓe ɓe gala haaju to wona haaju ceernoni ɗo kas mboɗe ñaagui kadi yoɓe ɓeydu ha ɓuuro ko wonno ko mboɗe ñaagui Allah kadi yoɓe tintiyaɓe mabɓe ɓe dowlino ha ɓuuro koɓe dowlinnoɗu min de dowlinɗo mboɗo dowlin dariɗo mboɗo dari darde nde jinmi darade nde e golle ɗe jinmi wadde ɗe ne mboɗo yiɗi wadde mboɗo yetta Allah noon mboɗo yetta moderne naɓe ko kañumen goni sekkusamen haalanma ha nanaɓe mo mantanellamantata saba sawda deje sababu kono mboɗo duwonoɓe kamɓe foof neɗɗo kam so jeeyi hunde hanani wiyen to heedi kono de mi haalanma kumba siyasilore sawdan bubu dial wuuri samba si katantagal kay katantagal tan kene darowɓe rendina kalis hanare ɗo yiɗi nawede ɗo ene foti waɗede ɗo gaare bandiraɓe gaare yontiɗo mboɗo yetta Allah mboɗo yetta kumba siyasi koto wasiyal to mboɗo yetta Allah mboɗo yetta sawdan bubu kala ɗo ɓormi tono mi faɗa mboɗo daro min to yiyandame ɓerdame haqqillam ɗo tolni ko kamɓe ketti waɗat croise ele baraɓe limaɓe gayno somi faye nawde galle ceernomi daanomi yonte dal tottan tomi totti peleji ɗum noon e nene men nene pendir Allah jarama a jarama gollemaɗo wasoɓe moon yoɓe ɓeydu tinnade ɗum noon golle ma jooɗi peewi o haali haal wasiyaji o holli kankonne yimɓe kala dariɓe hen ɓeeɗo yimɓe kamɓe fewjitinoɓe o haaliɗoɓe kamɓe fewjitino ha yetto ñande ziyara nde to nawete kamɓe nawata to heete kamɓe jaadata kamɓe pewjitite pewjigol ngol meeɗa wadde e jogoto arde omo suwa arta foof omo ñaadi ɗum kañumne yo taw ko Allah hokki o ƴeewete heen ko yo Allah hokku ɗum dañde heen omo ñaagi Allah kadi enen sugaaɓe ɓe dariɓe heen ɓe omo ñaago Allah yo Allah hokki en tawede sahaa mo wuuri omo ñaago kadi enen foof omo wasiyo heen gaaba moderne kono kañumɓe galle ceerlali waye mabɓe kono dirani waɗɗani hay nokkuɗu mabɓe ɗo par ce que ko coftal ngal e ɓerɗe ɗe woni gootum ɗum non nene men nene pendel Allah jarama a jarama emin jawta yesso seeɗa min jaggade ɓe jeeyaa woni toon ha joni de ko leegal men moderne golden eɗen ɗoyenna galle galle men galle mawɗo men ceerno men ceerno ladin kan galle en natoro yeeno so tawi ɗen jiyam gol walla en jeejinaɓe namdoɗen ɗumen kañumne o mba sa ko gandi e alhaali ziyara ceerno ali par ce que jiguel en ɗum noon nen pendir haali hen haalaji mbaɗɗi fayiri waɗini en niel ɗumen nene min jenta o lamin kat kañum ƴeeɓe kaalaɗo enenaati o e galle men galle ceerno men ceerno lamin kan kamin leɓɓo almudu ceerno aliou ko leɓɓo jiɗɗo ceerno aliou ko leɓɓo dariɗo e alhaali ceerno aliou kamin gandanɗa hoore ma
en tarani mo do kono way non en tayi mo ni parce que en tayi do jinnado en tayi do to sun en tayi do sudimbe tan fof en tayi do wadde ko kambe non to ko do yeno kadi ko kala ko be kaani hen ina fo en den o do non ne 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 faaji man de o do inni den den wala o do be ni mo mayra ko je mo ko mayra ni o do be ni ko mi ni mayra ni be do kam tawde no hande kam be kam le be le zarde al haali moko dum ne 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 fanno de ko tan ko ni ni juri mam e ni ya o Allah be Allah juri bande yo Allah boye do min ni tan o shabu le min no kono min tayi on do e min julo namdade al haa yidde de wona yidde ene fodde gandi yidde hande ciyaw la min en ciyaw ali yidde de wona yidde kecc yidde boy ngeen yidde hen ngeen yidde on paymon jugido de ciyaw ali e min nam ngo onan ne al haa ziyar ciyaw ali faya o saha ha o do saha joni gina den nana al haa tuuli ma nam ko dikke se wone fof onan ne den tampere onan ne hande o hoto tolle wonne min jetti Allah ene Allah min jetti o ziyara min jetti hen kadi dum do minen hay so min bar ahli hayda min jetti hen Allah min darni hen dole amin e darnde amin kadi kala ko min baran ciyaru Aliou min cika ko seeda min be kadi ko yidde am Allah rokkimo ko min mi jetti min gam ko yidde min mo kadi sabu Allah ko ci wele ko no yidde min sabu amin jetti mo Allah ina la wa sabbi ko ko he mi famdani gede de famdani gede yetti kadi mi yamo ko duwa Allah wutti mo ko lami e mi ra ko ko Allah wutti ko mi Allah jaani nyaani Allah no Allah bandu mo yo Allah be ko ha ko ina futa wala ta amin gelte garal mo ne amin gatti Allah min gatti ni wa amin nyaagi Allah onon da yalla kuddo dañi ne ko dañi ne barki ngal ay ko barki ngetti re dum am ko cerna lu kay dami yidde Allah ko na yidde dole kuddi wala yidde kecc mo ngi da andi ko min jinna ko kadi be da andi dum ko ki dami ka dum duwa en haali duwa en tar wadi ni ka mere min di lamba di wa al haali do do cerna lamin cherwalude kanko kanko tan fin tan suudi cherwali e fitan mo wala ko kanko andadal manam ar jamdude ha yoro hen cherna yimi wala ala kanko tan suudi ni fitan mo kan yidi cherwali esi ko yidi ala tan mo yidi won on yidi mo ko jitu ngiri tan Allah wadi mo fitan mo o wade mo wala cherno Allah wadi fitan mo e mako hadi kibi no ko tan ko yidde Allah dan na di ko dum mal amin jetti dum mal gilen le non o faali joni el fo en ngadi ban den shaw dum lamin kan ko gilen le yidde shaw ali nam di dani ni sabu kam al haal ko fu ngere mo e bo no ko shaw ali en ji al mudara le bay surtout ket yidde waade hon non en ji o ga bango o legal modern gidde do hande gidde do sokna sokna gidde do gidde hande mo ko no toktal mum min al haali ziyaro sa adi ndar ga motar ga cikza ma ni ko ga ziyaro o wat ma no ga gal ci rali mun ni ke ba ma gidde do sam min ko min fuddi yiddo ko e min yiya parce que hande o hobbe fuddi ma arti hande ngeter lam do hande ka ko dudde way bari ne yene de fof na accina al haali hobbe de e an le onan le kon do galde min jidi nan dagal al haali ko e min musu set onan ne hobbe be tampe dum ba onan ne musaani mo fi ko ni ko be cerno ali ni ko be cerno ali so Allah di ni ma hobbe amen tan ay ni so ho ni ko to hobbe hay so ko be min ganda ni ganda ma so gari ko sibi ni ganda ko gani men to min nyaami nyaam to min deri ya so ali de kadi dum don kan tan ko nyaami so ay dara ngay ni ngi tan ba ni kan ta so Allah adi ni ya mena ni ko ni so Allah adi ko ni ka ni ngi tan ko ni ani ge tiya na ela la ba so ti ya Allah ma dani
tourno ne wuure he ko adi hande so heɓama walla janggo
ñewé hande sitternaaji mbaɗa ni be parce que hobbe fuddi marti baawol wallude yimbe be baawol yaltinde yimbe be vraiment ngara yoga hokko dum be formation taw wala sitterna goto yo won sitternaaji kewdi parce que burum walle tolnimi don hobbe be puttelnimi don dum non ado galle men galle ne galle charme charla min kan e ñaagimi Allah enene Allah hokki en tawede hikki yo Allah hokki en tawede saha mo wuri yo Allah enen meedi en musaaji dum non emission men o hande ko don gasbiten galle men galle charla min kan almuru cheb aliou kanyum ne tuda tagal eden bi hande o dum non do ha jango sallallahu alaihi wasallam dum non Allahu sallallahu rasulullah do Allah hokki walde jam Allahu sallallahu rasulullah.